Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV e garti katande jomiraɗo subakande o kam jettuno ɗon ko sifa e kele gadani jaydeji ɗiɗi Sénégal joni paɗen koye jaydeji ɗi. talata jeenayi lewru mai hitandu junnaji ɗiɗi e nogasi jeegom ko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe garti ko haali concertation nationale ko yuti haali on ɗon kuɗgol du secteur privé holno ɓe mbi kam musidmen jeydiyankoɓe dokki konngol mo ganduɗa kañum woni Abdel Khader Ndiaye mo ganduɗa kay suuti konnguli ko yuti on ɗon fon holliti kewɗo saaha joni faggudu leydi Sénégal wawa fadde holno wiide kam musidmen jeydiyankoɓe ko mbiye sababu noon ɓe garti e jilluɓe ɓe ganduɗa kañumen goni FMI ɗo e nder leydi Sénégal ɓe kolliti kay ko mauvaise kam e bonne nouvelle woni kay ko fatta e on ɗon fan wonande kay ngulɗo laamu keso hono no wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe ɗo ɓe mbaɗi natal hoorejo leydi ndi kam e goto ɓe ganduɗa kay kañum woni ardiɓe FMI ƴeewoyen e jayde enquête quotidien kamɓe ɗon ɓe garti ko yuti haali e dawrugol Ousmane Sonko toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal nattindemo toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ko ɗum ji sababu no ɓe kolliti kewɗo saaha joni ko haare ko fewti haali constitution hono no wiiri kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti noon e ko yuti haali fannoɓe kolliti kay wonande ɓe mbi beele Ousmane Sonko jogorani rewde ɗo mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias rewi ɗo ɗum ko namdal woni ko waɗi kam musidɓe jeydiyankoɓe jayde ganduɗa kay kañum woni enquête quotidien jayde nde ruttinima e on ɗon korkaji mo ganduɗa kay ko jangguinannoɗo sukaɓe rewɓe toon to Touba waɗi ɗumen violé ɓe kolliti noon kay ko ene tolni e duuɓi nogas nde o leloto e suudu dumbiddu ko ɗum woni ko o taƴana hono no wiiri e jayde enquête quotidien ƴeewoyen jayde Les Échos kamɓe noon ɓe garti ko yuti haali on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay fawama junggo taw noon fawimo junggo ko brigade de recherche mo Keur Massar ɗum noon ko caggal nde o wonno un faux chirurgien ene wonitande ɓe mbi ko o fawama junggo caggal nde waɗi ɗin ɗon dégâts ji limtinɗi hono no wiiri e jayde nde arti e mo ganduɗa kañum woni Mamadou Gueye Faye mo ganduɗa kay ko gouverneur toon to palais de la république wonno e tuma mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Wade kam e Macky Sall mo ganduɗa kay gonino e gardidu leydi Sénégal ɓe kolliti kay kanko o arti noon e yewtere nde o waddi e musidɓe jeydiyankoɓe e jayde Les Échos wolliti noon Abdoulaye Wade ko gorko mo ganduɗa kay e jiɗɗo leydi mum no fewi ko noon kadi o arti o wi ko caggal nde o ummi toon to palais e hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati ko Macky Sall artirimo toon hono no wiiri e jayde nde ƴeewoyen e jayde Tribune Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko yuti haali gartugol Ousmane Sonko toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ɓe mbi ko les 7 charges toon to conseil constitutionnel oɗo saaha kay gueɗe ɗe yetti mabɓe goni ko e yurnitade gueɗe ɗe beele kanko Sonko ma waw heddade toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal walla o yaltinte toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ɗum noon ina fatta e nder jayde nde arti e on ɗon plainte mo ganduɗa kay joƴinenoma fewde mo ganduɗa kañum woni Cheikh Bara Ndiaye ɓe kolliti kay plainte o wattidi ko sans suite ko ɗum jeeyi sababu noon kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe mbaɗi ɗon namdal hono no wiiri e jayde ganduɗa kañum woni jayde Tribune Quotidien jayde wiyetende Vox Populi kañum noon arti ko e ngal ɗon jaɓɓugal kam e teddugal wonde kay e baroɗe teddugal leydi Sénégal ɗi duuɓi men ɓurani duuɓi sappo e joyyi kam e duuɓi sappo e jeeɗiɗi ɗum ko caggal ande ɗen ɗon gueɗe payodiɗe ɗe ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum e ɗin ɗon kawgi afrique ji bannuɗi ɗo e nder hitande e ndehete e nder dunde Afrique e kolliti kay sukaɓeɓe nene ndewi e pele ɓe mo ganduɗa kañum woni mawɓeɓe ko ɗum jeeyi sababu noon hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaltini ko ene tolni e million ngaji 310 million ngam weltinde sukaɓeɓe holno wiiri kam musidɓemen e jeydiyankoɓe jande arti e société civile eri ɗo laamu ngu nde waɗata peeje muɗum e peccere muɗum ha wasa dirtinde ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay ko simgoji e duwaniyankoji hono no wiiri jande arti e on ɗon woppuya mo ganduɗa kay ko dogannoɗo hakkude Touba kam e Daara Jolof baɗɗo accident ɓe kolliti noon ko neɗɗo goto woni ko hawri e lejal e on ɗon oppuya ene woni noon ko ene tolni e yimɓe nogas enen gañima hen hono no wiiri e jayde l'observateur kañum noon arti ko e erago o mo ganduɗa kañum woni Ndiassane naɓe e ko yuti haali ɗum ganduɗa kay kañum woni ɗen ɗon bonande ko yuti haali foncier ɗo e nder leydi Sénégal ko ɗum yi sababu noon ɓe yerima laamu ngu nde yurnito gueɗe ɗe hono no yaari hono no wiiri jande arti e mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay weltini sukaɓeɓe ganduɗa kay ko ɓe I15 kam e I17 toon to galle lamorgo to e ñalawma hanki o kippo ngendi jom leydi Sénégal équipe A e ñalawma hande o ma wat potital muɗum battinigal taw ko potital cilagal gam heɓlanade guel ɗon kawguel e windere yankewol ɗum noon wonata ko hakkude seydi Sénégal
Sénégal kam e leydi Arabie Saoudite jayni gendiri nde Le Soleil kañum arti koye ndin ɗon jeenadi ganduɗa kay mawɗo leydi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗini ɗum sukaɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 15 kam e jeeɗiɗi ɗum ko caggal keeɓi fartan ƴettude ɗin ɗon koppeji kawguel africain ko wel holno wiide kam musidmen ceerniyankoɓe ɓe kolliti kay hoorejo leydi ndi weltini ɓen ɗon sukaɓe no hannirtinede 311 million koppareji meɗen franc CFA ko ɗum woni ko yaltina gam weltinde ɓen ɗon sukaɓe holno wiide jayde rewmi sport ko hen arti ɓe mbi tan nde ko ganduɗa kay hoorejo leydi ndi hunanimaɓe ko yuti haali e prix maji mabɓe kam e bourse scolaire duuɓi ɗiɗi hani e ganduɗa kay kañum woni assurance maladie duuɓi ɗiɗi ɗum kala ene jeeya ko mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hunani ɓen ɗon sukaɓe ganduɗa kay duuɓi men ɓurani duuɓi 17 kam e duuɓi 15 caggal nde mbaddi en golle e payodinde ɓe mbi ko hoorejo leydi ndi kam kay o weltini ɓen ɗon sukaɓe no hannirta ni yete hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende jayde rewmi quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kemnoɗo winandade ko siifa e kelle gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rumine jayndeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam rewindade programme uji Pindi TV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.